Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ara, inchallahu, hannde kadi en janngude hadis 43. Ka deftere meɗen hadisuji temedereji ɗin. Hannde ko yewteten ɗon ko fii l'islam on hino haɗi, hino interdisi ya ƴettu armu sappora goɗɗo, hay sa hulɓinay mo woni. Goɗɗo waɗa ma goɗɗum ni tun, ƴetta laɓi, inna sa accaari ni tun mi warete. Ma ɗum sa accaari ni mi barminte. Hara ɗa jogii, que ça soit ko finkaari, ma ko laɓi, ma ko leggal. Hara an intention ma on ko honɗum? Ko menacigol mo, ko hulɓingol mo. L'islam on non jaɓa ɗum ɗon. No interdisi. Ko fii honɗum non? Wo fii honɗum seytaane hino waawi jaɓugol mo ɗon e juuɗe ma, hara a anndaali, hara na woni e contrôle de mo hannde kadi. Barmina on tigi, ma ɗum fella on tigi, ma tufa on tigi, ma luuboɗa mo hannde kadi. Jooni noon, si waɗoyi ɗon hannde kadi haa gasi, ɓe lanndoya ma no inna an dey ti intention ma on, hari anniye ma on, hari hina barmingol mo. Kono an kadi, ko noon tigi woni anniye ma on, hari na barmingol mo. Kono ko hombo woni haa waɗi sabu barmino mo? Ko seytaane. Jooni noon, wona ya ƴettu laɓi fii menasugol goɗɗo. Ko ɓeyngu ma, ko ɓiɗɗo ma, ko siɗɗo ma, an e goɗɗo on waɗ discute. Foti ka lekkol, foti hina ka lekkol few. Wata ƴettu kala ko yowondiri kon e njandi. Wiyete kon arme. Arme noon no yowini finkaari, ko arme, pistolet ko arme, laɓi. Hay si ko leggal ni, kala huunde tawata nde barminay goɗɗo, ma ɗum nde waray goɗɗo, l'islam on jaɓa haray hannde kadi ya hulɓinir nden ɗon goɗɗo. Bone on non ko honno wohi, no hulɓini ha, wata seytaane aru jaɓita kun ɗon ka juuɗe ma ɗon hara a anndaari, barmina mo, ma tufa mo, ma ɗum wara mo, ɗum ɗon wona sabu ko ukkoy ma ka nder yiite jahannama hannde kadi. On faami non? Jooni non haray no heewi buy baabaaɓe ɓen ko watta ɗum, ma neeneeɓe ɓen ko watta ɗum haray ka cuuɗi. Kamɓe haray intention maɓɓe on, anniye maɓɓe on ko honɗum? Ko hulɓingol paykun kun. Kono ko ya hulɓinir mo ko wiyetee kon loyru. Wani ko wiyetee loyru? Ko piirtee ko? Loyru ni, adda loyru nu, sa piyey mo, na waawi mo piide. Kono na ya hulɓinir mo kala ko wiyetee kon aala, kala ko wiyetee kon arme. Si innama arme, haray ko ɗum woni aala. Seytaan no waawi ukkitaade ɗon jooni tun, fellama. O anndi ɓe filli tigi ñande goo goɗɗo himo jogii, himo e oto, mo soodi oto. Jooni noon himo ka otowal. Wari o tawi noon ɓeyngu makko hino jooɗii ni, hino defude. O anndi wano ka meɗen haray ɓe defay ka sera ni, maa ka tande kuur. Jooni noon o ari o hayni ɓeyngu makko. Jooni noon o faalaa noon maƴingol ɗon, hulɓina mo. Jooni noon o inni yo accéléru. O accéléri noon haa o inni intention makko on ko haa o ɓado oya tun o freina, bouge pas. Jooni noon o ronki wawde freine nde. Kono yaltoyta ɗon hannde kadi. O tappi oya. Oya maayi few hannde kadi. Tawi hanke hari kanko anniye makko on ko fii tun maƴingol oya. Ara haa ɓado mo tun nanga frein on net. Paykoy koy kay hino waɗa ɗum jooni si ɓe doginde motoji ɗi ɓaɗa vuuv, ɓe ara haa ɓe ɓado tun, ɓe nanga frein ɗin nde wootere. Wonde noon hino hiɗa woopa few, raata fes, ronka wawde nangude ɗi. Hara ko wonbo waɗi ko seytaane wawma ronkinde nangugol ɗi haa hannde kadi ukkoyɗa e problème o. Hara hannde kadi noon a woni a sabu a wari goɗɗo. Ittata hannde kadi, hay so tawino intention ma on hina fii warugol, kono ɓay tun a wari hannde kadi ko a nanngitirteeɗo ɗum ɗon. On ti yana e nder ngayka e gayɗe yiyaaɗe e yiite jahannama. On faami ɗum noon? Jooni noon ko innamal a'malu ko binniyat, ko sabu anniye on, on tigi woni ko nanngitirtee. Jooni noon on noon o kontaama hannde kadi warɗo goɗɗo, maa ɗum barminɗo goɗɗo, sabu kon ko o waɗi ɗon, on action makko ɗon. Jooni noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wowata gooto sappor goɗɗo aala. Sa hay ko sappargol mo waɗani tun, sa accaari ni hara ɗa jogii finkaari, maa ɗum sa accaari ni hara ɗa jogii laɓi. Kala ko on ɗum waɗi. Konakiri kadi feƴƴii ka meɗen ɗon, goɗɗo, kanko e ɓeyngu makko ɓe diskiti. Ɓe diskiti haa tiiɗi noon tun, debbo on noon ƴettoyi laɓi. O ƴetti laɓi kin hannde kadi, o addi o tuggi ki ɗo, ka ɓernde moodi makko. O inni, "Sa accaari tun mi warete jooni." Gorko on inni, "Waran." O inni, "Sa accaari mi warete jooni." Oya inni, "Waran." Ko inni wari o tun o tufi ki ɗo. Yo noon on anndi goɗɗo si tufaama e ɓernde hannde kadi. Sabu ɗum ɗon hannde kadi, on ɗon kadi o maayi few. Parce que kaynata ɗon haray hannde kadi ko seytaane mum ma puusude. Essaye ɗo, essaye ɗo, ko honɗum watta? Ndaadi ɗo, ndaara ko honɗum watta. Qu'est-ce qui va se passer? Hara ko ɗum seytaane woni wadde ka hoore ma. Ene ko honɗum si mi tufi o jooni, ko honɗum watta? Ene o maayay ɗo, ka o maayata, ƴiiƴa yaltay, ka yaltata. Ko ɗum o sowin sinay ma ɗon haa inna ya essaye. Essaye tun hara hannde kadi wonki ki yehi hannde kadi. Jooni non après waɗugol ma ɗum ɗon tun, seytaane ninsina ma hannde kadi. E, daari, tu n'allais pas faire, a wattano. Ɗum Allah ini ka Qur'an, ka mathali shaytan, no wayno sifa shaytan, iz qala lil insani kfur. Tuma o puusu ma, haa o naadu ma e problème ji ɗin. Falamma kafara. Si yehi non haa hannde kadi non a yeddi, a waɗi bone on hannde kadi haa gasi, qala inni bari'un minka. Min de ko mi dandiɗo e ma, inni akhafu Allah rabbal alamin. O inna hannde kanko kadi mo hula Allah. Ko kanko kadi ara ninsina ma kadi. Si tawi jooni a jooɗike ni ka téléphone ma, hiɗa ndaarude ko duwaaka ndaareede. Ko tuma gayinɗa ndaarde o, regretta. Sa yehi a waɗoyi bone hun kun a duwaaka wadde. Ko tuma gayinɗa wadde bone on o, regretta non hannde kadi. Mais au début, hara seytaane no puusude ma, mo puusude ma ni tun fiya yaw waɗa. O puusa ma haa o annda ɗo a ukkike. No ukkorɗa hannde kadi, o yiltito e ma hannde kadi non, o ninsina ma hannde kadi. O inna waɗatano, ndaari a waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗataake, hiɗa anndi. Fuɗɗoɗa non an e conscience ma o hannde kadi non gerdugol. O fela ma, o fela ma haa ninsita. Mais hara woni trop tard. Ɓe inay si ndiyan ɗan hibbi haray ɗan. Si ndiyan hibbi ɗan. Ko ɗum en daga pula, si ndiyan ɗan hibbi, nokkotaako. Si ndiyan hibbi haray ɗan nokkotaako. Ko ɗum neɗɗo no woodi wonkiiji façon ji tati. No woodi ton wonki an nafsul ammara. Wonki yamiray ma ki, kin fiya waɗu ko boni. Kin non ki moƴƴa. Kin non ko fiya waɗu tun ko boni, fiya taw wata yaw janngoygol. Fina bimbi hara kala han immorta. Ini a no hannde ay sa yahaari ka duɗal ton. No gasa Oustaz Abdallah arata, ma ɗum ɓe leetay, ma ɗum hannde hiɗa ronki, ma ɗum di lundi au vendredi, hiɗa dawde bimbi subaka. Hannde an kadi waalo. Si ɓe landike ɓe inna hari ɗa nawni. Ma hara inna ko honno ko tram on, ma ko bus on, ma ko métro on. A fini ka fenaali. Ko seytaane won ma puusude e kin nafsi e wonki wiyeteeki an nafsul ammaratu bissu'i. Wonki yamirayki on tigi ki fii yo waɗu honno ko boni ko. No wonton kin ɗon ki moƴƴa few. No wonton deuxième wonki ki wiyete an nafsul lawwama. Wonki felayki jommum. A waɗay tun ko boni ko min ndaari ko waɗɗa. Ndaari a jiwo, helli faaɗo a yalti a tiggaaki. Ndaari a gorko, njanɗuɗo, hiɗa fermbi ko wiyetee kon rock. Alpha, hiɗa fermbi ko wiyetee kon rock. Ndaari ko wonɗa e ndaarude, fiima e cigarette, a yara e beere, a yaha e ɓaawo goroɓe. Anndi ɗum ɗo fof no harmi, haray ki felude ma, fii ko wonɗa waɗde kon. Kin non hiki moƴƴi seeɗa. Nafsul lawwama, parce que ki felete woni, fii wata waɗu ko boni kon. Kin non hiki moƴƴi. Troisième hikin non ɓurki e moƴƴude kon, ko an nafsul mutma'inna. Ko wonki deeƴuki. Kin ɗon ko moƴƴi kon tun. Mo heɓi non kin ɗon, hara heɓi ko ɓuri e moƴƴude kon. On ɗon woni julɗo tigi tigiijo on, gomɗinɗo on, muuminiijo on. Ko on Allah inni ka Qur'an, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna." Ko ayyo wonki deeƴuki, neeminiiki, nunɗuki, ki waɗata ko boni, "Irji'i ila rabbiki." Rutto faade ka joomi ma, "radiyatan mardiya." Ko a weltiiɗo, ko a weltanaaɗo kadi. Kono hiki yeeso ɗo, "Fadkhuli fi ibadi." Naatidu e dental jeyaaɓe an, "wadkhuli jannati." Naato honto? Ka aljanna. Jooni aray so lanndaama, wonkiiji ɗin ko ɗi jelu? Ko ɗi tati. Ko wonki arani kin ko honki? Ko yamirayki kin? Ya waɗu ko boni. Ɗimmi kin ko honki? Felayki joomum, kun sa waɗi ko boni kon. Tammi kin ko honki? Ki waɗay ka ki boni, ko watta wo ko moƴƴi kon. Ko ɗiɗo façon ji tati woodi. Jooni non résumé yewtere meɗen nden, hadis meɗen mo jannguɗen on hannde, aray l'islam on no interdit si yo goɗɗo waɗu honno. Yo ƴettu kala ko wiyetee njandi, ma armu, o sappora ɗum ɗon musiɗɗo makko. Ko fii honno? Ko fii wata seytaane foolu mo, o tufa on tigi, ma o barmina on tigi, ma o fella on tigi. So o waɗi ɗum ɗon, haray o ukkike honno? Hara o ukkike e ngayka, jeyaaka e gayɗe yiiti hannde kadi. On faami ɗum? Haray ko wattangol hakkil, quel que soit colère ma o. No waawi kadi wonde jooni hara na njandi few, ni tun ƴetta hayre, waɗa ni. Sa acca tun fusa jooni hoore ma nde. Seytaane hara no ina ma. Bugiiɗo ndaara, bugiiɗo. Hara ko ɗum woni e gollude ka hoore ma ga. Ayi. Ndaare kadi deuxième on kadi wonki kin. Si tawi ni jooni ka waalike hiɗa ɗaani ka subaka. A finay, réveil on sonay tun fina. A finay tun seytaane ko honno waynata. Ɓeydu 5 minutes. Waɗa ñodda, ñoƴƴa réveil o répété. Waɗa 5 minutes. Woɓɓe hara ko 10 minutes waɗi. Ko répéta ɗon kadi. A waltoto ɗon tun ɗaanoɗa. Parce que ko seytaane hannde kadi. So réveil on sonoya tun kadi, ɗibba kadi. Ko non ɓeydirta 5 minutes, 10 minutes, 5 minutes, 10 minutes, haa subaka on feƴƴa. Ko si wonoyi non haa naange ngen fuɗi, tawi subaka feƴƴi few hannde kadi. Hannde kadi hara ko subaka seytaane on, seytaane ina o, itti fale, ay moto no juula haa gayna, ara non waltoɗa. O ara non kadi o nanga ma nin sintingo. Ko ɗum si goɗɗo o waalike, o ɗaanike, seytaane aray haɓɓa mo kaɓɓi jelu. Kaɓɓi tati. Ko ɗum firtata ɗin ɗon? Kaɓɓol aranol ngol ko firtata ngol ko sa fini a? A jantike innde Allah. Fina tun inna honɗum? Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. E azkaji jangete ɗon non. Ma ɗum, alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa azina li bi zikrihi. Ma ɗum bil qiyam. A jangi ɗum ɗo ha a gayni. Ɗon a firti ɓoggi jelu gotol. A luttiri jelu ɓoggi ɗiɗi. Ko ɗum firtoyta ɓoggol ɗimmol ngol? Ko sa yehi a salligike. Sa yehi a salligike ha gayni kadi, ɗon kadi haray yiite ko wonno e ma kon, haray hannde kadi nge ɗaanike. On anndi goɗɗo ko enen ko tagaɗen koye honɗum, koye loope. Seytan noon ko taga koye honɗum, koye yiite. Jooni noon ko honɗum ɗanninta yiite ngen? Ko ndiyan ɗam. Une fois a memi ndiyan ɗam, haray a ɗannini seytaane. Jooni a firti ɓoggi jelu ɗiɗi, lutti jelu gotol. Ngol ɗon ko honɗum firtata ngol? Yewgol juula. Sa yehi a juuli hannde kadi haray a softi, ñallal ngal fop kadi haray hiɗa welti. Ñallal ngal fop haray hiɗa welti, hiɗa jogii courage moƴƴa noon. Tentini noon hara juuloyi subaka on kadi ka juulirde wonande gorko on. Ma ɗum onon jiwɓe ɓen, on juuli kadi hara ko e leer ka suudu. Hara ñallal ngal fop taw. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo kala juulɗo subaka e leer ka juulirde, fa huwa fi zimmatillah. Haray himo e ngaynaako Allah, ko Allah aynata mo, protégea mo pendant toute la journée, ñallal ngal fof. Jooni noon, si tawi ko noon jiwɓe mon yahata ka juulirde, so juuli ka suudu kadi, on heɓay haray kadi même baraaji. Anndi toon kadi noon mo juuli kadi ka juulirde, julde subaka, ko baraaji honɗum o mari? Haray mo mari baraaji wano wa naafuɗo jemma on fof, pendant toute la nuit, hara himo juulude, an sa juuloyi jooni ka juulirde, julde subaka nde, haray ko ɗi woni baraaji woni ko jogiɗa kon hannde kadi. Wandi importance on no woodi ka. Troisième des choses on kadi, juulugol ngol e subaka e leer ka juulirde kadi, malaykaaɓe ɓen kadi ko ɗon ɓe changeondirta. No woodi malaykaaɓe arayɓe jemma, aynama haa ka subaka. Ɓe aray ka alansara, wondon haa leer hombo, haa ka subaka. Woɓɓe kadi ara ka subaka, wondon ɗon haa honto, haa ka alansara. Jooni noon arɓe ɓen ka subaka, ɓe arday haray ɓe jogii honno kaydiiji ɗin. Ko ɓe fuɗɗoto windude ka en-tête ga, fewndo men ari men taw himo, himo waɗi honno? Himo juulude. Si ɓe ari noon ɓe tawi hiɗa ɗaani a immaaki, ko ɓe windata ga, fewndo men ari men taw himo, himo ɗaani. Jooni noon wondon ɗon subaka on ɗon, haa ka fana. Ka alansara hannde kadi noon, woɓɓe kadi ara, ɓe changeondira. Fewndo nde ɓe yaha ɗon kadi, so tawi hiɗa juulde alansara o kadi e leer, ko ɓe windata kadi ka clôture ga, fewndo men arno bimbi ga subaka, hari mo juulude. Meɗen hootude kadi ka alansara ɗo, men accu kadi himo juulude. Rapport o moƴƴi ga moƴƴaani? Rapport o moƴƴi. Jooni noon imagine jooni, bimbi, malaykaaɓe ɓen fewndo ɓe arata ɓe taw hiɗa ɗaani, ko ɗum ɓe windi dow ga. Fewndo ɓe yahata ga alansara ɓe tawa ɓe acca hiɗa ɗaani, ma hiɗa fijude, ko ɗum ɓe windi ley ga. Rapport o moƴƴi? O moƴƴaani. Ko ɗum e yawmal qiyamati noon Allah mooɓindira e noon rapport ji ɗin fof hannde kadi. Kala noon malaykaaɓe arɓe surveille ma, jongande ma ka subaka, haa ka alansara, ɓen noon ɓe tippitota ko leydi kan ila yawmal qiyama. Ɓe artata few. Malaykaaɓe arɓe kan ayni ɗo Fatumata ɗo, e arɓe ɓen gayni ɗo jooni Abdourahmane, e arɓe ɓen ayni lan, na gooto kadi. Ɓe tippitoyta ko e ma, ɓe tippitoyta ko e oɗo, ko woɓɓe goo kadi aroyta. Ɓen ɗon rapport maɓɓe on ko waɗɗa kon, par exemple, hannde e samedi pet, ko on ɗon pet ɓe jogii haa yawmal qiyama. Fii watta mélange waɗi. Jooni noon si wonoyi haa yawmal qiyama, ko ɗum Allah inni, "Wa iza suhufu nushirat." Si ɗeri kuuɗe ɗin saakitoyaama. Allah noon mooɓindiroya hannde kadi golleeji ɗin fof hannde kadi waɗee ka balance. Ndaaree ko honɗum ɓuri e teddude. Ko ɗum jannguɗen nde yanande. "Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu." Ko ɗum wiki yeeso ɗon? "Fa ummuhu hawiya. Wa ma adraka ma hiya. Narun hamiya." Ko ɗum e mum faalɗe yo teddoy? Ko ɗum e mum? Peese ɗen ka ñaamo, ka ñaamo? Ka ñaamo. No goyni, "Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Kala jonnitiroyaaɗo talkuru kuuɗe muɗum ka ñaamo. Ko no wiki yeeso ɗon? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. On non o hasibete hasiboore hara ko newinde. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Jonnitiroyaaɗo ka ɓaawo keeci mum nga, ma jonnitiroyaaɗo ka nano ɗo. Fa sawfa yad'u subura. Oɗo o noddoye e halkaare, wa yasla sa'iran, o naatoya kadi yiite yiwete ngen sa'ir. Hara yo Allah on dande. Jooni non, non anndi yawmal qiyama golle ɗen ko peesoyte ɗum. Allah waɗay ɗo balance moƴƴo on, waɗa ɗo balance bonɗo on. Si waɗama ɗo jooni, o juulayno les cinq prières, honno e leer no juulirte non, si onon jiwɓe ɓen, hara ɗon ƴetti conci ɗin hiɗi timmi tis. Hara on timminay ruku, timminon sujuudu on kadi fuu, hannde kadi hay huunde manka e leer. Goɗɗo arno lanndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni Nelaaɗo. Si inde Nelaaɗo wolama, ko ndu wi'oton? Sallallahu alayhi wa sallam. O inni ene Nelaaɗo, yeetolan golleeji ɗin fuu, ko honɗum Allah ɓuri yiɗude? Ko honɗum Nelaaɗo jaabino? O ari inni Nelaaɗo, golleeji ɗin fuu, ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Ko honɗum ɓura yiɗeede ka Allah? Nelaaɗo maaki ko honɗum? Ko honɗum ɓe maaki no? C'est l'action la plus constante. Ko ɓura yiɗeede ko? La plus constante, ko watte comme à chaque fois. Kono ko goɗɗum ko ɓe wonno, précisément. Non, ko juulugol e leer. Juulugol hara ko e leer, ko ɗum Allah ɓuri yiɗude. En hooray, en juulay, en hajjay, en zakkay, en teddinay mawɓe men, en ittay sadaka, ɗum ɗo fof hino moƴƴi. Kono ko honɗum Allah ɓuri yiɗude? Ko juulugol ngol hara kadi ko e leer. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, o inni kadi ko honɗum kadi Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki honɗum? Ko ɗiggalngol neene e baaba. Ko ɗum ɗiggalngol neene e baaba? Teddingol ɓe, yiɗugol ɓe, ɗoftagol ɓe, nanana ɓe, jaɓana ɓe. Accu, mi acci, waɗu, mi waɗi, wata yahu, awa mi yaata, artu o leer ɗo, mi arti kadi. Waɗu ɗum ɗo, awa neene mi waɗi. Ɗanni mi yiɗa ɗum ɗo, hii, mi accane lam, mi wattata. Teddingol neene mum e baaba mum ko phrase ji ɗiɗi, jenteɗi moƴƴa. Accu, wiya honɗum? Mi acci. Waɗu, mi waɗi, lanni, ko foppo ni. Huunde lutta ɗon. Teddingol neene e baaba ko e nder konnguɗi ɗiɗi. Accu, wiya mi acci. Waɗu, wiya kadi mi waɗi, lanni, haray a teddiniiɓe. Na okkorgol ɓe mbuuɗi, na soodangol ɓe otooje, na naɓɓugol maɓɓe, ɗum ɗo fof, ça c'est des choses secondaires, ko piiji goo. Mais ko ɓurata ɓe welde kon, accu, mi acci, waɗu, mi waɗi. Fillite? Mi nanaani? Accu, waɗu, nde wootere. On waɗoyay noon? Hara on teddiniiɓe. Miijitee ɗo sigi woodi gokkungo ko lutti ɗon. Hay huunde alaa. Ɓeni jooni accu. Neene, mi acci, hari mi anndaa welataa on. Baaba inni accu, mi acci baaba, yaafane lam, mi wattata hannde kadi. Ɓe weltike. Ta waɗu nani, awa, awa, mi wattata hannde kadi. Lani, ko fof ni. Jooni noon ɓay ɓe lannaama ko Allah ɓuri yidde kon, ko piiji tati Nelaaɗo sallam wonno. Premier kon ko wi'ɗen? Juulugol e leer. Na de juulugol ngol tun, ko juulugol hara ko e leer. Ɗimmun ɗum ko honɗum? Teddingol neene e baaba ko honɗum? Mi nanaari? Accu, mi acci, waɗu, mi waɗi. Ko fof ni. Wala tammun kun ko honkun ko waɗugol jihaadi fi sabilillah. Waɗugol ngol non jihaadi non, ko wolɗen nanen ko waɗugol jihaadi hoore ma taw. Inna wonki maaki mi sali, a ndarata ko harmi. Mi sali, a janngoyay. Mi sali, ko be juula. Mi sali, ko be respecta neene e baaba. Hara a forsay woni wonki maaki fii yo ki waɗu ko moƴƴi kon, ko ɗum woni jihaadu fi sabilillah. Sa gayni régilde hoore ma taw haa gasi, après noon so tawi ɗa jombi ma ɗa jomba, arana noon ɓeyngu ma, arana noon ɓiɓɓe ma ɓen, arana noon famille on hannde kadi. Mais a wata inde ɓeyngu ma e ɓiɗɗo ma yo ɓe juul, hara an a juulata, ça ne sert à rien du tout. A wata inugol jooni ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma ɓen, wata ɓe ndaaru jooni ko harmi an a ndaaray. A wata inde ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma bo yahe janngoyon, hara an a janngata. Hara du 1er au 31 ka nder suudu, ɓaykoye ma ko yiyata aɗa jannga Qur'an. Ɓe yiyata hiɗa ɓorni conci, yahugol juuloygol ka jaamiu. Ɓe yiyata hiɗa itta sadaka. A respecta an tigi parent ɓe ma ɓen. Kamɓe ko honno ɓe respectiray ma? Haray ala, c'est pas possible. An on a régulay taw hoore ma on haa moƴƴa, après noon kan noon si tawi noon yahana noon ɓaykoye ma koy. Sabu na sina ɗum jooni, sa yii jooni, ayi baaben ma jooni, ɓe alaa juuloyde. Ina yew juuloya ka juulirde. Kamɓe no hara ɓe jooɗi ka suudu. Ɓe wallingo téléphone, a neeɓi ka téléphone. Hara kamɓe kay ɓe ka ɓaawo Facebook. Marsay. Marsata hannde kadi. A fuɗɗoray taw hoore ma, après noon ara noon hannde kadi mo fawtiɗa o. Ɓe lanndino sahaabaajo gooto wi'eteeɗo Abdullah ibnu Abbas. O inni wo kanko o annda gollal moƴƴal ko ɓurata naɓude aljanna ɓuri teddingol yumma ma e baaben ma. Alaa ko ɓurata naɓude goɗɗo aljanna rapidement ɓuri teddingol neene e baaba. Alaa kadi ko ɓurata goɗɗo naɓude yiite heña heña ɓuri yawagol neene e baaba. Fii honɗum, sa yawike neene ma e baaben ma, ko juuluɗa, ko hooruɗa, ko hajjuɗa, Allah faalaaka. Fii honɗum noon, ɗon anndi yawmal qiyama en fof en maayay, ka ɗo jaɓi ɗum? En fof en maayay. Si en maayi kadi en fof en immintinoyte, soit aljanna, soit yiite. Konto mum faalde? Ka aljanna, yo Allah naɓu en fof aljanna. Jooni noon, la première des choses, golle arane ɗen ko Allah lannditoyto ma kon fii muɗum, ko fii honɗum? Ko fii julde nden. Jooni noon, ndaare ɗum noon correspondi e oya arnooɗo lanndi Nelaaɗo golle ɗen fof, ko honɗum Allah ɓuri yiɗude? Nelaaɗo inni ko honɗum? Ko julde nden. Jooni noon, si en maayi kadi en daroyke yeeso Allah, ko adoto ma lannditaade, vérifiana ma ko honɗum? Ko julde nden. Si julde nden moƴƴi, haray fof moƴƴi hannde kadi. Allah yaafoto ma kala ko lutti kon. Si tawi noon o vérifie, tawi julde nden moƴƴaari, haray honɗum? Haray fof kadi boni. Ko ɗum, faites beaucoup attention e ko juuloton kon. Nde ɗa juula, eto taw la première des choses, annda hiɗa laaɓi pos. Si ko rewɓe ɓen on tigi alaa e période, himo salligi haa moƴƴi, salligi makko on no timmi. O eto kadi jiwo on haa o annda conci makko ɗin hino timmi tis. Ɓanndu makko ndun fof hino suuɗi, si wonaa hara ko yeeso ngon e juuɗe ɗen. O annda ɗum no ngo vérifié haa moƴƴa. Na yo daro juulugo hara teppe ɗen no yaltiti. Jiwo si mo juulude hay so tawi ko daande makko ɗe yaltiti ɗo gokkunni, Allah faalaaka prière makko on, julde makko nden. Hara ko ɗo gokkunni, faalaaka few. Ko ɗum ko juulugol makko ka nder chambre ɓuri o juulde ka salon, ɓuri o juulde ka tan. Ɗum fof ko fii yo protège. Hay so tawi ko ya ɗaɓɓu conci timmuɗi, yottiiɗi, sifa wano wa ɗiɗo ni, hara ko ɗin ɗon ɓornotoɗa, hara ɗi yahi haali, hara ɗi daasaade, fii hara nde ɗa juula, julde ma nden nde wonay correct, wona accepté kadi. Fii honɗum, sa aroyi a yawmal qiyama, Allah vérifie julde nden. Ɗon anndi les cinq piliers de l'islam. Premier on kon ɗum ko seedagol alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Muhammadu ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si ɗum ɗon feƴƴi gon ɗum, ko julde nden. Jooni noon so o ndaari julde nden hannde kadi, o tawi julde nden nde timmaari. O ndaarata zakka, o ndaarata ko hooruɗa, o ndaarata ko hajjoyɗa, o ndaarata ko waɗɗa umra. Haray perdi ka perdaali. Yo Allah moƴƴinan en honɗum? Julde meɗen nden. Yo Allah arsiku en kay teddingol neene e baaba. No teddinirɗa neene ma e baaben ma wo, sa heɓoyi ɓiɓɓe kamɓe kadi ɓe teddinte. Sa humiliyi neene ma e baaben ma, a respectaari ɓe, a heɓoyay ɓiɓɓe kamɓe kadi ɓe hoynoyte kadi, ɓe humiliya ma kadi. Ɓe waɗete pire que ko waɗɗa neene ma e baaben ma ko. Ko neeɓuɗo, ko yawɗa mayde o, Allah yoɓitete ka aduna ga, ko adi o yoɓitoyde ma laakara. C'est très important. Miɗo conseiller on kadi, nde juuluɗo wo, ñande be ñande, nde andituɗo wo, wi, "Rabbi ighfirli wa li walidayya. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah, mi torike ma yaafolan, min e mawɓe am ɓen ɗiɗo. Mi torike ma yurme ɓe, wano ɓe yurmirano lan fewndo mi wonno boobo. Jannge du'a on. Rabbi ighfirli. Jannge mo. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah, mi torike ma yaafolan, min e mawɓe am ɓen ɗiɗo. Allah, mi torike ma yurme ɓe, wano ɓe yurmirano lan fewndo mi wonno boobo. Yo Allah yurme mawɓe men ɓen.